Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde sukaaɓe heblo Afrik, weltaare Ayawo TV. Takkusaan yoni haa toon to Wocci, Hayre Mbaar, Babaɓe Looti, to galle Abdoulaye Ndiaye, ko on takkusaan yoni haa toon to Fonde Elimane. Ene jeyaa e ngardiindi kabuuji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie, jaagorgal hono pinal, holliti première édition ko fate ko foire international livre Nouakchott, fuɗɗoto ko 20 haa 26 nduɗo lewru ndu ngonɗen. To leydi hono Sénégal, heewɓe cippitonde e laabi ngam woytaade kay ngonka maɓɓe ko fate hono kuɓɓam. Min njaha toon to Côte d'Ivoire, Kenya, Madagascar, Njolam Njaɓeeri, leyɗeele dennduɗe Amérique, Philippines, Thaïlande, Iran. Hara goɗɗe jooni jooni min njañño e kabri ndi. Salaade aadi ɓuri fettude aadi. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo melga wuɗo jinneeji, wi ko fettata aadi mo aadondire e jaaynde weltaare ɓiɓɓe fulɓe, an diine maaɗa e weltaare TV. Ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe, ko safriyanke safruuji fina, ganndo binndi laaɓaaɗo leɗɗe, jaadinɗo ɓalwale danwal kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo no safra rafiiji keewɗi ɗi njiiɗa ciirol. Omo safra wonduɓe e kista, fibrom, ndogam sitta, rewɓe ronkuɓe sowaade, rewɓe dartoraaɓe, sattoraaɓe dewle kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo no yaarani ɓeen wonduɓe e koyɗe muusooje, keeceeje muusooje, ɓalli ɓuutooji, ɓalli ƴakkooji e ɓalli ɓuutooji kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo no yaarani ɓeen ustoraaɓe ngoraago, yaawɓe yiytaade koye men, ustoraaɓe jippiiɓe e leece kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo no yaarani on gonduɗo e prostate, hay sino prostate maa ko ko ɓunno, alaa ko heddi so wonaa no opéré, so on jokkondiri jooni jooni mbi alhamdulillah. Ceerno Amadou Tijani Diallo, denndaangal rafi mbaawɗa wondude so eɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo melga wuro jinneeji e nder wittooji makko, mo yiiti leɗɗe ko faate e estomac. So on jokkondiri nder balɗe tati, mbatta ñaamde, mbatta yarde kala ko kaajeɗa. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo melga wuro jinneeji, yaano ɓeen ɗaɓɓooɓe kayitaaji, ƴeewɓe visaaji, ƴeewɓe embauche kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo anndini denndaangal kilineeɓe mum e oɗo sahaa mo tawee to leydi France, so a yiɗi jokkondirde e makko, mbatta ko 00336 04 04 66 27. Ceerno Amadou Tijani Diallo, base makko ne tawee to Nouakchott, ene tawee ɗoon miñi ko ne wiyee Ceerno Abdoulaye. So a yiɗi jokkondirde e mum, mbatta ko 46 94 21 91. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo melga wuro jinneeji, base makko ne tawee to Dakar, ene tawee ɗoon miñi ko, mbatta ko 77 714 94 15. Gorko mo melga wuro jinneeji, base makko ne tawee to Rosso Mauritanie haa to Dagana kala. Ene tawee ɗoon ɓii neene makko Ceerno Amadou Dia, gorko mo Leeraaɓe. Gorko mo Leeraaɓe, numéro mbatta ko 77 537 79 28. Ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu, ko malaaɗo wune, ko newiiɗo sanne, mbaɗden danndo faade makko. Aan jambittoowo ɓanndu muusooru, ɓanndu wulooru, ɓanndu jaaɗooru, koyɗe muusooje, koppi muusooji, keeceeje muuseeje, jogiiɗo AVC, jogii karjaga, neɗɗo tuƴiiɗo, donkuɗo yaade jama e juma, ni jokkoyde enɗam, ni yaade haajuuji mum goɗɗi kala, ngam muusalla e jogiiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuuji goɗɗi cuuɗotooɗi e nder ɓalli yoga e muɗum kala, jokkondire Gorel Tee jooni jooni, mbiya alhamdulillah. Gorel Tee, heewɓe jokkondiri e ngal ɗoon gollorgal, ɓe kolliti yoga e ñabbuuji ɗi ɓe jambitanno oɗo sahaa, kamɓe kala ɓe njiitima heen koye maɓɓe no feewi. Gorel Tee ko haako moƴƴo, iwru ko to Corée du Nord, alaa rewam, alaa effet, a wulnat tan ndiyam ma haa wula, ngitta ko njamireɗa, mbaɗa heen, aɗa yara, aɗa yiito cellal ɓanndu maaɗa. Gorel Tee, so a yiɗi heɓde heen ko laaɓi, njahata ko to site maɓɓe internet, a mbaɗa www.goreltee.com, janngana hoore maaɗa kayla ñabbuuji ɗi Gorel Tee safrata kala. Sa yiɗi jokkondirde e tonngoode Gorel T, so tawi noon ngonɗa ko to Koɓɓillo, ene tawi nder leydi Sénégal, jokkondirta koye Hawwa Amadou Abbas, mbatta ko 78 435 27 28. So tawi noon ngonɗa ko to Bargny e ko taari ɗum kala, jokkondirta koye Coumba Ka, 77 612 85 28. So tawi noon ngonɗa ko to Gawol e ko taari ɗum kala, jokkondirta koye Amadou Abdoul Agne. Agne, on noon mbatta ko 77 123 22 22 97. So tawi noon ngonɗa ko to Guédiawaye, jokkondirta koye Amadou Abbas Ka, mbatta ko 70 606 33 43. So tawi noon ngonɗa ko to Keur Massar, jokkondirta koye Mamoudou Ngayda, 77 542 50 84. So tawi noon ngonɗa ko to leydi France, jokkondirta koye Haruna Ngayda, 06 50 99 64 43. Musidɓe tedduɓe, Gorel T ko safaara ɓolo tan, alaa rewam, alaa effet, a yarat, aɗa yiito cellal ɓanndu maaɗa. Mbaɗden danndo faade ittude ɗeɗo henna ñooke ñooke, ñookiiɗe e nder ɗaɗi men, kadi men dañde jam. Kettude kaburuuji mon e ɗemngal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe heɗotooɓe Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine ma. Ko jooni min ngari addana mon kumpital mon e ɗemngal Pulaar e ñalawma hannde o, dewo hoore bi 19 lewru yorkoma 2025. So tawi ko nate ɓosooje to ko Saydou Abou Ba to Likseyba, ono gorgol. So tawi ko ɗo e haalirde nde ko Alsan Oumar Mbodj, gorko mo Sarlugo. Ko adii enen njaɓana hono kabaruuji men, enen ngonde kono jam gondaaɗo. Hono Bocar Abdoulaye Ba ko chef de village Sarandogu, hono Jiberi, ko ɓii cankiiɗo o. Fatimata hono Abdoulaye hono Ba ko ɓii cankiiɗo o. Kan Nango ko bandum gorko cankiiɗo o. Aɓe ndonda e sunaare e banndiraaɓe Sarandogu Jiberi, Sarandogu hono Babaɓe e denndaangal, taw kadi ko Mbonnaaɓe kala, haa ni e Halayɓe, Susga, Soya, kañum e denndaangal hono banndiraaɓe e jokli nayi ɗi kala e ustaare. O ɗo taw kadi ko jinnaaɗo debbo biyeteeɗo hono Fatimata Bokara Kan, cankiiɗo ñande asataare 18 lewru yorkoma 2025, birnaaɗo e ñalawma hannde o, dewo hoore biir 19 lewru yorkoma 2025. Enen mbiya tan yo Allah yurmo mo, yaafo mo, haarna mo aljanna, kanko e maayɓe julɓe kala. No mbiɗen e ngardiide hono kabaruuji men, ene wayno jaagorgal ko faati kadi to pinal, kañum e ñeeñal, kañum kadi e jokkondiral ko faati hono bayyinaango e jokkondiral hakkunde makko e parlement. Kanko jogii on konngol hono laamu, biyeteeɗo hono Ousseynou Wuli Meddu, kanko de o waawi hono bayyinde, ono wiide wonde kadi on taw ko première hono édition ko faati kadi e foire internationale ko faati hono livre, ɗum noon ɗo e laamorgo leydi hono o Mauritanie, ɗum noon ma waaw hono yuɓɓineede ɗo yette, ɗum noon taw koye e tiitonde nde ko étagère di, taw kadi ko di désert, waɗata ko 20 haa e 26 lewru, taw ko yorkoma 2025. Ma waaw kadi waawde kadi fodde 80, taw kadi ko mbiyata kono suudu taw édition, ɗum noon kadi international wonande hono arabe, kañum e africaine international, ma waaw kadi hono yuɓɓineede ɗo e laamorgo leydi Mauritanie, taw kadi ɗum tawtore, ɗum noon ɓen tawtore, taw kadi ko oɗo foire international no mbirɗen ni. Ɗo ko délégation, taw kadi ko leydi hono Mauritanie, waawde kadi yuɓɓinde e tawtoreede ɗiin batuuji waawɗi waɗeede e kala hitaande kala groupe, taw kadi ko Banque Mondiale woni BM, wonande e Fonds Monétaire International woni FMI, e ɗum noon taw kadi ko ɓe yuɓɓini ɗum noon, ko kadi ko fati ko jaagorgal geɗe, taw ko faggudu haa e ƴellitgol biyeteeɗo hono Abdallahi Wul Souleymane Wul Cheikh Sidiya. Ɗum noon waawi waɗeede ko ñande aljumaare 19 lewru yorkoma 2025, taw kadi ɗum noon ko liggey, taw kadi ko jaañaaɗo, taw kadi ko e nder yeeso oɗo, taw kadi vice président, taw ko l'Afrique de la Société Financière Internationale woni IFC. Ɗum noon biyeteeɗo hono e Cob Tafara, ene ɗum ene tawtora ɗen jonde, taw ko représentante, taw kadi ko SFI, ɗo e nder leydi hono Mauritanie, hono Madame Alice Ouedraogo, kañum e ko ɓen taw ko collaborateur en, taw ko wiyete kono président o, ɗum ngal ɗon pottal ma waw kadi wadde kadi e nder taw ko cadre, taw ko série to, taw ko pottal juɓɓinagal ko fati oɗo délégation hono mo Mauritanie, wonande kadi, taw kadi ko partenaire uji, taw kadi ko internationaux ji bawɗi kadi sembinde coopération hakkunde oɗo institution multilatéral, kañum e koppereje ko fati ko taw kadi ko wono ƴellirgol, ɗum noon, dumigol. Ɗo ene wayno ko diwan Trarza, ɗo nde ene wayno ko coopérateur uji, taw kadi ko remoɓe ɓen, taw kadi ko gure gonanɗe e palol Dande Maayo, ɗo leydi hono Mauritanie, ɓen nde kañumen cuuɗani woni e ɗen, taw kadi ko mette ɗe gonduno, wonno ñande alarbaare 15 lewru yorkoma 2025, caggal kay nde ɓe keeɓi ko fati kono, taw kadi ko awdi wonande kay, taw kadi ko guese maɓɓe ɗe, ɗe ɓe mbaɗanno ɗe, ɓe juɓɓino taw ko délégation régional mo Trarza, ene wawi kadi taw kadi wiide wonde ko ene walla ɓe no fewi, ɗum noon ene wawi nde kono ballugol ngol ɓe mbi dey kamɓene alay saago kamɓene ɓe dañca, ɓe jalta e deƴƴere, ɓe kaala kadi mette maɓɓe e ngol ɗo dukkirgol, taw kadi ko hono taw kadi ko awdi, ɗum noon, wonande kadi kamɓe kono ko remoɓe ɓe. Ɗum noon kono rokkirani, ɗum noon ene mettiɓe no fewi fodde kay 50, taw kadi ko 50, taw kadi ko ɗen terɗe wonande coopérative uji, ɗum noon ala ko keeɓi goto mo fof heeɓi ko peliyel gotel, rato goto, ene wonde pot mo 150 taw koto gramme, wonande kadi ko taw awdi, ko nande kadi, taw kadi ko suppame en, ha ni e won e ɗen taw koto ko nande tamate en, ñomoko en, ene aubergine en, e ɗum noon e ko nandi hen, e ko nandi hen, e salade en, ɗum noon ala ko ɓe, ko toon so wona goto fof heeɓi ko pot goto mo 250 taw koto ko gramme, ko ɗum heeɓi. Ɓe mbi ɗum ɗon kam wona ballugol e ɓen yiɗɓe kay ko remde, ha ni e wiyoɓe ene jalta kay e fatara mo goni o, jalta kay mbasa yowitade e leyɗele goɗɗe, mbawa kadi yowitade e leydi mumen, e ngam wawde kadi taw ko remde, taw ko remde kadi ko moƴƴuru no fewi. So tawi noon ko ɗum ɗo totere e ballugol, rato goto ene wayno dey, taw kadi ko peel goto, ɗum ɗon wona koye walloɓe kadi kono rema. Ɗum noon mbi wonde alay saago kamɓe ne ɓe goyto, ɓe kaala, ɓe ngulla mare daɗe maɓɓe ene nane dow, ha ɓe mbawa kay, ɗum noon, wallede e wona e ɗen golle taw kadi ko fati e ndema. Ɗon ɗo Trarza ɗo, Rosso ɗo, takkirten payen Rosso Sénégal, jaɓaɗen, taw kadi ko laamol ko leydi hono Sénégal. Toon de, e nder leydi hono Sénégal, woni ni kadi heewɓe no feewi jippima e boli ngam woytaade toon to Dakar to ñande aljumaare 17 lewru yorkama 2025, e waawde kadi wiide wonde e prix ji ɗi ɓe dokketeeɗo ko fati kadi e électricité, woni ndoyam, ɗum no nde ene kuftidini no feewi, wonande kadi ɓe goytiima alay sago, yo ɗum kadi won ƴeewte no feewi. Kadi ko fati kadi e jaggande kadi ko APR, taw kadi ko junngo wonande oɗo meɗo arata hono leydi ndi. Ɗum noon ene wayno kadi, ɗum noon ɓe mbi wonde alay sago kamɓe ne ɓe mbawa kadi wallude kamɓe ne, e ɓe goyto, wonde ɗum ɗo kadi, ɓurti no feewi wonande kadi laamu ngongu ɗo ngondu e ɗon e ɗum ɗo alay sago ƴeewto golle mum ɗe waɗata ɗeyete. Ɗo ko to Tambacounda yimɓe kadi, waɗ boniyankoɓe jogiiɓe kadi taw kadi ko armée ji mumen ko kamɓe de janata kadi e won e ɗen, taw kadi ko ɓen joom guri en artannoɓe e nokkuji mumen. Ɗum noon e oɗo taw kadi ko ndiɗo njangu taw kadi ɓen ko jogitiiɓe. E ɗum noon kadi asatare 18 lewru yorkoma 2025 toon to diwan Tambacounda axe, jokkodirɗo hakkude Sinthiane Melam kañum e Sare Fodé. Ɗo de ko ɓeɗon kadi joom gure en hewnoɓe artude tawata ko jeere e kala yontere, kala ɗum ɗo ko ɓen tigi kewi kadi yanede toon, ɗum noon taw kadi koye njanguji ɓen, wonɓe toon to taw kadi koye Emedia e nder, taw kadi ko suuɗiɓe, toon e wonɗi nokkuji taw kadi ko ladde o woni toon taw ko joññinde no feewi. Ɓen noon, wonande kadi habaruji kadi taw ko cewle wonɗe ɗe ɓeɗo kadi boniyankoɓe ɓen kadi ko jogitiɓe tan ha mbayno kadi taw kadi ko no feewi, no feewi, jogitiiɓe kaɓirɗe bonɗe no feewi, ko ɓeen keewi yande e ɓeɗon toon to Tambacounda. Caggal kadi leydi hono Sénégal, paaɗen ko leydi hono Mali, toon de ene wayno jihadiste uji ɗi mbaawi kamɓe ne jokkondirɓe e Al Qaïda en, mbaawi kadi ñande aljumaare 17 lewru yorkoma 2025, duppi ko heewi citerne aji, ɗum noon e nder diiwaan Sikasso. Ɗum noon ene wayno kadi ɓen mbi wonde ɗumen, ɓe mbaawi hono kamɓe ne bayyinde ɗum e nder ɓose, taw ko nate ɓosooje ɗe, woni taw ko réseaux sociaux ji ɗi e vidéo ji mumen, wonande aɓe njaggi taw ko koniyankoɓe ɗiɗi, wonande kadi administrateur mo État, taw ko jaggaɗo, taw ko président otage, ene waɗi ɓeɗo geste kadi, ɓe bayyini kadi, ɓe mbi wonde kadi won ko hesɗi kadi, ko ɓe teŋtini, alaa e sago ɗum rewe no feewi, wonande kadi ɓeen kadi dognooɓe ummotooɓe kadi leyɗeele goɗɗe ngam yaaɓande toon to leydi hono Mali, alaa e sago njeerto no feewi, ko wona ɗum kadi alaa e sago aɓe kadi teŋtini wonde ɓoorno yo yimɓe ɓe yo ɓoorno taw kadi ko ɗin, ko mbiyata hono voile ko woni, taw kadi ko melfe, ɓe ɓoorno wonande kadi taw kadi ko rewɓe ɓe, alaa e sago so tawi ene mbaɗa, yo mbaɗ ɗum no feewi. Côte d'Ivoire, toon de ene wayno ɓe mbaawi kadi hono bayyinde oɗo candidat, taw kadi ko ƴamannooɗo faati kadi e wooteeji maɓɓe mbaɗooji ñande 25 duuɗo lewru ndu ngonɗen. Ɗum noon, taw kadi ko wonande kadi lannda Laurent Gbagbo, ɓe mbi de oɗo Aluye ɗon Melo, kanko de o heɓaani yamiroore e kanko Laurent Gbagbo, ngam wiidemo kadi yo jewe e ɓeen kadi ƴamooɓe, taw kadi ko ardaade hono leydi ndi wonande lannda ka o woni ko. Ɗum noon haawnima no feewi e programme makko, taw kadi ko hono, taw kadi ko jertinoowo wonande kadi Côte d'Ivoire e wonande kadi mate ma mbaaw kadi artude e nder, taw kadi ko mbaadi moƴƴiri no feewi. Kanko noon oɗo ko technicien no feewi, o kadi ko ingénieur, wonande kadi taw travaux hono public, ko kanko de waawi kadi wona wiide wonde amo ƴama ardaade kono o leydi ndi yete. Kono noon, ɗum noon no Laurent Gbagbo wirni ndi, ɗum noon kadi ene wayno de kanko kam, ko wiyete tan ko leader, taw kadi ko sip wonande kay ɓeen taw communiste en e nder oɗo taw kadi ko scène politique mo leydi kadi Côte d'Ivoire. Toon to Kenya, Kenya de ene wayno de toon caggal kay de ɓe mbi wonde aɓe ndutta teddungal e oɗo taw kadi ko Raila Odinga, wonno ko ñande aljumaare 17 lewru yorkoma 2025. Caggal kay ɗum ɗon ene wayno caɗeele keptimaaɓe toon ñande alkamisaare fof, ene wayno de ko nde ɓe caggal kay nde mbi wonde aɓe njuulonamo, mbaɗa mon ɗen geɗe ko toon waɗi duñondiral mawngal no feewi toon to Niaya e Nairobi. Ene wayno de duñondiral ngal addi wonande ɓeen ɗiɗo, taw kadi ko cankiima heen e wonande ma won yimɓe hono 10, wonande kadi taw ko belsi heen, belsal muusɗe no feewi, wonande taw ko Médecins Sans Frontières waawi hono bayyinde ɗum, e wi wonde ko ɓuri noon 40000 taw ko Keñanaajo mbaawi hono arde toon ngam ruttude oɗo, taw kadi ko gorko teddungal, ɓe ɓe noddirtunoo baaba, ko ɓe noddirtunoo kadi ko lunndiyanke, e ɗum noon taw kadi ko o yaari ko duuɓi 80, e wonno ko ñande alarbaare ɓennuɗo nde, taw kadi ko arrêt cardiaque heɓtiima toon to leydi hono Inde, Madagascar. Toon de ene wayno ɓee ɗon kadi ardiiɓe e oɗo sahaa, taw kadi ko leydi ndi, ɗum noon ɓe mbi wonde kadi haro ɓe naata kadi e caɗeele ɗe kadi ɗe ɓe dañño, ɗum noon e wonande kadi kala ko fati kadi ko addata kadi luure toon, ko addata kadi tawi kadi firnaaji toon, yo ɓe poti kadi rentaade ɗum, ɓe mbaawa kadi waɗde ko ɓuri yaawde e yaacaaji, taw kadi ko élection ŋaaji, taw kadi ko ɗiin candidat ji, haa mbaawa kadi wonde ɗowde taw kadi ko leydi ndi, taw kadi ko ɗowgol peewgol, taw kadi ko nder hono civil en. Takkusaan yoni haa toon to Likseyba Gorgol, ɗum noon to galle Ghali Abou Ba, kañum e Saydou Abou Ba. Njolam Njaɓeeri, ene wayno de to toon leyɗeele hono dennduɗe hono Amérique, ene wayno toon de ene wayno ko pooɗe nduure woni toon, haa dini hono budget maɓɓe, hono paralysé hakkunde ɓeen, taw ko woni hannde, taw ko jonte tati, wonande majorité républicaine, wonande kadi e opposition démocrate en, ɓe mbaawi hono ruutude kala ɗin ɗeɗen situation ŋaaji ngonka, ngona ko toon ka, wono ñande aljumaare 17 lewru yorkoma 2025, ɗum noon caggal kay, ɓe ma won 80 e nder 100 ɓeɗon kadi taw ko liggotonooɓe, ko fati noon taw kadi ko wonɗen kadi, taw ko stockaaji, taw ko arme nucléaire en, so a rentaaki de, ɓe payi, ɓe mbi koye chômage technique. Philippines. Ma won kadi ko yimɓe kadi taw ko heewɓe no feewi, e ɓeen hoɗɓe toon to région de Bicol, taw ko to Philippines to, ɓeen de mbaawi kadi itteede e nokkuuji mon. Wonno ko ñande asataare 18 lewru yorkoma 2025, caggal kay nde ɓe mbi wonde keneeli taw ko mawɗi no feewi, ma mbaaw hono arde toon e oɗon sahaa noon, ɓe mbaawi hono bayyinde ɗum, ɓeen secours en ngari toon, ɓe mbi wonde ko fate e taw ko météo maɓɓe ene waɗi holliri kay geɗe ɗe, taw ko toɓooli, e ko fati hono ilameeji fof ma ngar toon. Ɗum waɗi noon eggineede e nokkuuji maɓɓe ɓe paana, taw ko nokkuuji hono goɗɗi Thaïlande, toon de oɗo biyeteeɗo hono Abhisit Vejjajiva, ko premier, taw kadi ko ministre, taw kadi ko Thaïlande naajo, ɗum noon hakkunde 2008 haa 2011, kanko dey, ko kanko kadi waɗa kadi réinvesti, ñande wonno ko ñande asataare 18 lewru yorkoma 2025, waɗa comme ko président, taw ko landa démocrate en, taw ko Thaïlande, e ɗum noon ko landa kadi ɓurka ɓooyde, wonande kadi ko mouvement, taw ko politique wonande kono leydi ndiyete Israël. Ene wayno Benyamin Netanyahu, kanko de o bayyini, o wi wonde ko ñande asataare 18 lewru yorkoma 2025, ko ma waaw kadi kanko de burgude, o waɗa kadi nouveau mandat, wonande mo kadi ardaade ɗeen jaggorɗe wonande kono leydi ndiyete toon to Iran. Ene wayde toon ko nanondiral nucléaire hakkunde Iran kañum e taw kadi ko leyɗeele, taw kadi ko cembundi woni grande hono puissance, ciifondiral ngal noon wonno gila 2015, gasi haa laaɓi ñande asataare 18 lewru yorkoma 2025. Ɗum noon wonande ɗeen leyɗeele tati, ɗum noon, taw kadi ko ɗeen, ko ɗe, taw kadi ko ngagga, taw ko ɗum ko leyɗeele hono denduɗe hono Amérique, wonande leydi hono France, Allemagne, kañum e Royaume-Uni, ɓe dey mbaawi kadi réactivude wonde kadi ma won ko to lewru, ɗum noon wonande kadi ɗum waɗe to kadi Stambak, ɗum noon e taw kadi ma waaw kadi newnande kadi nde ɓe ngartata kadi e won ɗin sanction ŋaaji, taw kadi ko jownooɗi, ma won on duuɓi hono 10. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe hettotooɓe radio Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine ma, ko ɗo kumpital men e ɗemngal Pulaar, ko ɗo kaaɗɗen heen. So tawi noon ko to nate ɓosooje to, ko Saydou Abouba to Likseyba, hono o gorgol. So tawi ko ɗo e haalirde, ko Alsan Oumar Mbodj, gorko mo Saar Ndogu, yo jam jogomi jogo mon. Janngo noon ko Ghali Abouba, ñande altinaare, kañum arata e habaruuji ɗi. So tawi alaa ko fali, ene mbiya tan yo jam won ɗon. Ɗum noon, yen kire jam.